jam haala pulaaku min kaalata golle fulɓe min gollata fulfulde woni komin ñayrata fulɓe du woni komin ñaaƴanata duniyaaru amen du nenno batte amen e tawede hannden ley sidio asfulo nokko biyeteaɗo Bamako Mali min gaɗa o cassette dow teddengal pulaaku fuu min gaɗa o cassette dow yewtere pulaaku fuu min gaɗa o cassette du dow korsugal pulaaku fuu les 10e mois 2022 Bamako nenno cassette o dow inde walde mi yetti Allah hoore pulaaku Africa dow inde pullo laamiɗo fulɓe Africa dogotere Alhaji Abdoulahi Bello Boɗejo nenno pulaaku anditi ɗum min giɗo maɓɓe bambaɗo maɓɓe jaado maɓɓe ballo maɓɓe bambaɗo walde mi yetti Allah pulaaku ɗo woni fur e walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire président Adama Dieyɗo Paati Issa Adama andirteɗo viyetal nenno min bambaɗo maɓɓe o jooɗi mi waɗa o cassette mi nelda ɗum Abdoulahi Bello Boɗejo nokku biyeteɗo Nigéria fulɓe lamdiki kam mbi kam Samba Kouthio mbimɓe laam mbi kam gilla kawrital ngal waɗi Nigéria ammuyama wakkati muɗum taweɗa toon ka Allah moni ko yettinali anniya o ka min nanali hunde fuu ko tawa a gajiki nenno Adama Dieyɗo Paati Issa Adama e viyetal e dokki kam ordre mbi kam Samba Kouthio haal Samba Kouthio kaalowo ni nenno min Hammadou Kouthio Sare e kadi Jetou Ba minen tawda famin jimana Abdoulahi Bello Boɗejo pula laamiɗo fulɓe Africa mi yetti Allah hoore pulaaku nenno Tamsirou Souleymana e Saabu Bello Boɗejo Mali jowtiɓe fulɓe duniyaaru jowtiɓe pullo jimɗo fulɓe yo Abdoulahi Bello Boɗejo pullo bollo fulɓe yo Abdoulahi Bello Boɗejo pullo paabotoɗo fulɓe yo Abdoulahi Bello Boɗejo kanko noddi fulɓe Afrique so wi fulɓe ngare fa kawre fulɓe ngare fa paabodiren fulɓe ngare fa ballodiren aduna o fo yi ɗum fulɓe duniyaaru du fu yi ɗum Abdoulahi Bello Boɗejo e dogotere Kamal nenno Abdoulahi Bello Boɗejo a waɗi ko ɓi pullo hani wande a ñayri du ko ɓi pullo hani ñayrude ko pullo hani ñayrude de yo pullo ko pullo hani ñayrude yo yinde hoore muɗum a yiɗan hoore maɗa de so jiɗa goɗɗo keegen so wiyama mamiraɓe meɗen ɓuuri keeɓi tabital fa aduna o fuu mo jiiɗa fo muuyi wonde pullo wonko mamiraɓe meɗen ɓe gadi keegen de so fulɓe ɓe goni yo fulɓe ɓe gana fulɓe ɓe du muuyi laatade fulɓe nenno walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire Adama Tall vieux e Jobbo Samba juggal Allah e Ali Jaɓɓe Jamɓen juggal Cissé e Hammadou Allah nu Allah Seydou Allah Seynou yoɗɗi Samba o tumani Hammadou Mba Adio Amadou Seko Amadou Bella Dial e Mamoudou Boukari Mamoudou Alpha Saydou Mobbo Cissé MS e Moussa Diallo e Abdoulahi Umarou Dikko nenno mi waran mi hokka cassette o Hammadou Kouthio Boukari tufaɗo yerom guma haaji Hammadou Sare o wara mo yimana en bawɗi soore Abdoulahi Bello Boɗejo wuuri e laamu wallahi pullo o wuuri e laamu ayi mo noddi Afrique notodikimo Nigéria otilaji yo Abdoulahi Dieye o wi otilaji pulaaku ɓaadeji mawɗiɗi yo Abdoulahi Dieye mo wiɗi ɓaadeji pulaaku mobilaji otoji mawɗi ɗi yo Abdoulahi Dieye o
wi yo at mobilaji pulaako nenno pulo ñaagiɗo lamɗo hokkam moƴƴere faami hawrude fulɓe duniya fu fulɓe duniya fu garanoto Abdoulaye Bello Boɗe bébé Saloum Moussa bébé Dikko Tumba Dikko Hamadou Koudia Sare wa walla mi nana bawɗi soore bala maare fulɓe on guuri e laamu fulɓe Nigéria guuri e laamu fulɓe Abidjan on guuri e laamu fulɓe Mali on guuri e laamu Abdoulaye Bello Boɗejo guuri e laamu pulo laamiɗo fulɓe guuri e laamu fulɓe aduna on guuri e laamu kettine keɗe bawɗi nagara bawɗi soore laamu laamira fulɓe jamma ñalli e Abdoulaye Bello Boɗejo andi e laamu o ɓi laamotoɗo andi e laamu e ɓi addotoɗo andi e laamu pulo jiɗɗo fulɓe andi e laamu ɓiɓɓe laamu na mbawani laamu fulɓe Nigéria guuri e laamu e laamira fulɓe na wawani laamu an woni laamiɗo walde jeetel Allah Abdoulaye Bello Boɗejo jamma ñalli ɓiɓɓe fulɓe na guyanebo worɓe walde jetti Allah jammon ñalli o wi lallay soore e juugal Siise andi e laamu o wi lal fiyatan no ɓingel laamu moppo Siise na wawani Abdoulaye Dikko wuuri e laamu ɓiɓɓe fulɓe no mbawani soore o wi bawɗi soore laamu o wi bawɗi walde jetten Allah Allah ji jamma Amadou wallahi wari wuuri e laamu o wi walde jetten Allah jami ñalli o wi fulɓe Niger nguuri e laamu fulɓe Nigéria nguuri e laamu o wi fulɓe Cameroun nguuri e laamu o wi fulɓe Côte d'Ivoire nguuri e laamu o wi fulɓe Burkina nguuri e laamu fulɓe Mali ɓe jetten Allah président walde jetten Allah jami ñalli e Adama Diayra Bade wuuri e laamu fiyatalka na wawani suure Allah wawi mi hewtina lobbo Moussa Diallo na wawani laamu Alhaji Bello Boɗejo no gonɗa o wi bawɗi soore keɓaka ɓeere o wi bawɗi soore piyaka ɓeere atan laamotoɗo ɗo handi e laamu aɓi laamotoɗo ɗo handi e laamu fulɓe on guuri e laamu fulɓe Nigéria guuri e laamu fulɓe Abidjan on guuri e laamu fulɓe Mali on guuri e laamu Abdoulaye Bello Boɗejo guuri e laamu pulo laamiɗo fulɓe guuri e laamu fulɓe aduna on guuri
a indi docteur Abdoulahi Bello Boɗejo. O pullo sa a jammimo fulɓe tawaɓe Tchad e Kuyat. O pullo sa a manimo fulɓe tawaɓe Cameroun Adamawal e Kuyan. O pullo sa a manimo fulɓe tawaɓe Mali Kuyan. O pullo sa a manimo fulɓe tawaɓe nokku biteɗo Dakar Kuyan. Diko Moussa Amiri Dalla en o woni diko jaaji diko honorable o pullo toñe birgin kasiye kasiyeni nde noto wiki Abdoulahi Bello Boɗejo nokku biteɗo Nigeria. E Ismaila Allah sama Amiri e walde mi yetti Allah Côte d'Ivoire e Ousmane Sidibé en e Abdoulahi Bello Boɗejo mbiyama bo meɗen giɗo meɗen Abdoulahi Djiga o ya mabo mi yetti Allah hoore Pulako international so mbiyama président mi yetti Allah hoore Pulako international yo Abdoulahi Bello Boɗejo nenno ɗo walde mi yetti Allah woni fuu ley fulɓe duniya Samba Kuuce e Amadou Kuuce e Kadijatu Ba ana jowta miɗen jowta ɗi pullo woni fuu hakkude mbiyowo mbimi e mbimami kañi e mbimi de pullo woni fuu min jowti pullo joom nayyi pullo joom kosam pullo joom needi pullo joom neɗɗaku Abdoulahi Bello Boɗejo walde mi yetti Allah Hammadi Demba Hamma Mari Ilo Koola yo janno meɗen noon e Nasru Mor Mallama Alfano Yara Hammadi Samba jowti Pulako fuu bambaɗo moɗon Samba Hammadi Demba Hamma Mari Ilo Koola ñaŋadu mbawdi janno men e Nasru Mor Mallama Alfano Soore Bawdi Soore Lamu Allah waawi fami yewtina lobbo Dima Bakili sera batu wambayɓe Bagnotoɗo sera batu segeji Pullo lobbo a fiyatani O wi Allaji Bello Boɗejo jaaba Pullo laamiɗo Pulaku Africana O wi pullo wora wonno jamma ñalli O wi pullo wawa soro jamma ñalli E président waɗawa jeyɗo wuuri e laamu E Hammadou Wallay a wuuri e laamu O wi Jugal Sise wuuri e laamu Ha Moppo Sise na baba ni suuri Aha suuri Bala mari Fulɓe nguuri e laamu Fulɓe Nigéria nguuri e laamu Fulɓe Abidjan nguuri e laamu Fulɓe Mali nguuri e laamu Abdoulahi Bello Boɗejo nguuri e laamu Pullo laamiɗo Fulɓe nguuri e laamu Fulɓe aduna nguuri e laamu Kettine keɗe bawɗi nagara Normali Production.